tigi bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah e kisal mon e dendagal wonde mon gonirɗon foof yo en calmini dendagal wonɓe diine gande kese en goppani calmini pelle meɗen pelle WhatsApp foof en calmini arduɓe juɓɓudi diine gande kese Lampa Fall Babul Mouridine hoodere Pinal Ba Ceerno Adam Ba onon fof calminama beltanama e dendagal wonɓe goomu juɓɓudi haydara tan goten goppani yo mbaɗen ɗo tan jewtel daɓɓel ko fate duuɓi hayre eɗen gandi ɗeɗo balɗe diine gande kese jewte kewɗe gari ɗo fate duuɓi hayre won namdotoɓe wonde mbete kaaƴe meeɗi wonde kecce yo ina wayno pammingol karol hakkille ari hen ha heewi e kono kadi toujours e neɗɗo serta e siftinede e famminede e tigui rigui won jewte wiyete ko won haalaji walla konguɗi e pulareji leñol wonata ko métaphore ko yidde famminde yimɓe hunde pamminira ɗumen hono tiiɗiri ni hono no heewiri sembe ni pour ha jomumen mbawa famde kono noon kadi e ɗum ɗon kadi hakkillaji potani won hen mbawi sikkude tan directement ko noon woori yeeru sa wi ɗum ɓooyi gila e may kala yeene e gila mayɗo foof yenete nden e walla pulaar wima wonde gila e kaaƴe ko kecce yo ɗi konguɗi wiyete ko métaphore gam famminde yimɓe e gueɗe kewɗe ɓennude ɓooyɗe ɗum tindin tan koko ɓooyi e eɗen gandi aduna ngo no taga ha neɗɗo waɗi apparition e ngoɗo aduna ya 2,5 millions d'années e duuɓi million ngaji ɗi e peccitinel joyyi e ko neɗɗo teska wonde heewi dow ndiɗo leydi woni dow ndiɗo leydi e caggal ɗum oɗo neɗɗo ala ko wawi gollude goɗɗum so wona hakkille makko to yarata ɗo woni wadde transformé matière première mbo yi o woni leggal settude leggal juwa ɗum liingo ndiyam keelalam nanga ñaama walla cetta leggal juwa ɗum domum walla lella ñaama e yano ha ɓooyi tawa wonde hayre ni no wawi wadde ko ɓuuri ɗon mawnude e neɗɗo e watti settude hayre ɗum wiyete ko duuɓi hayre ɓooyi sanne no feewi aduna e gila aduna ngo puɗɗe heɓde civilisation kesoɗo ha faade joni duuɓi hayre ko ɓenni ko ɓuuri hewde duuɓi hayre waɗi duuɓi capanɗe temedde ujunnaji e ɗum ɗo neɗɗo woni haɗi tan kay nanngude hayre nde e waɗa hen kala ko weeli ɗum woni nanngude hayre nde waɗa hen ko weeli ɗum koko setta hayre nde o waɗa hen arme défense o waɗa hen ko wañiri o waɗa hen kadi ko reniri e wuuro makko e ɓesgu makko e famille makko woni jogitari makko kala façon neɗɗo waɗa jamdi hande oɗon saaha neɗɗo waɗatno jamdi hayre ko ɗiɓi noon waade gam wawa renirde hoore muɗum ɗon tan neɗɗo yaratno ko renirde hoore muɗum e awirde e tafir e ñamirde tafugo ala jamdi so a yitede hay jeygue heeɓaka tawa e jeygue ne feeñi nde ko par accident jeygue gue feeñiri woni leggal foofi leggal yaltini jeygue suumi ladde walla riggago waɗi majal fiye leydi suumi wuuro walla ladde walla volcan fuccitima e waɗi dempeƴe jeygue neɗɗo heeɓi hen jeygue donc firti neɗɗo ko ni heeɓiri jeygue e caggal noon nde duuɓi hayre ɓenni nde woni duuɓi jamdi ari jamdi feeñiri ko par accident woni jeygue kala no yiya wame jeygue jamdi yiyama ɗon jamdi no wawi ɗon feeñde e woni yimɓe hewɓe ne mbiya wonde kaaƴe kay meeɗi wonde kecce walla ko nandi hen e ɗum wawata wonde hayre meeɗa wonde heccere aduna ngo ko condi wonno ko gabbe leydi gonno ndi cuwa taw rendude ina guiro e weeyo e ɗeɗo kelitine gabbe leydi kelitine tuufeje e oɗo maçon architecte mawɗo mo gandanɗa hono muɗum wodani kañum goto woni jeyɗo fof takɗo fof ganduɗo fof bawɗo fof e takɗo fof woni jomiraɗo ndo rendin ndiɗo leydi ndi ha maahi ha tiiɗi woni mayri ko jeygue ko finnere mawde nde gandanɗa howa ndeɗo finnere ina daɗi wiyore saabu ko waɗi wonki wawata hen wurde ko waɗi wonki so taguede hen tawa e caggal ɗum ndeɗo tuufeje fof ndendi gandanɗa hoorema ni woni e mahodiri finnere ndeɗo jeygue ne yeehi ha ɗum fuɗɗi ɓuɓde nde ndiyam woodi e dow leydi he caggal ɗum bakkere woodi ha neɗɗo wawi taguede hen likki wawi taguede hen babba wawi taguede hen lingu wawi taguede hen dendagal kullel mbawɗen yiide wawi taguede hen e woni ndi gurdam fof ummorike e mburɓutto yo jomiraɗo wi noon kala gurdam ummorike kay ndiyam yo min tagui kala gurdam e ndiyam e ni woni gandanɗa hoorema nde fuɗɗi feeñode si évolution waɗi ha neɗɗo yetti to yetti jogade hakkille juuɗe e koyɗe muɗum timmude wawde ƴumtade gandanɗa hoorema wawa ñamde ƴewande hoore mum ko ñaami ina ɓeydoro hakkille ne waɗa transformé matiére mo wiyata séraji muɗum fewna hen suudu e fewna hen gaawal fewna hen gana setta hen hayre ni woni suuɗo tooɓo e hendu suuɗo gandanɗa hoorema rento hoore ndiyam to woni hoɗata tooyi e reena hoore mum e kulle e goɗɗe danger e kañum hoore muɗum taw kañum songanta hoore muɗum wona ina songue e watta renade so tawi songoje ɗen ɓuuri ɗum sembe ngabba dow leɗɗe towɗe songoje mbawa ngabbude walla ko nandi hen walla neɗɗo jogui hakkille tan jogui feere ne wawi wurdude ha wawa renta ɗum ɗo foof ha yettude jottuɗen ɗo ha o ñalawma hande ko même chose ko taniraɓe mbaɗanno ko guila e duuɓi hayre ha o ñalawma hande ɗum woni mbatten ko kala eɗen congodira e koye meɗen hande ko ɓuuri kulle ɗe conganno en ko saabu goto fof yiɗi hande ñamde goɗɗo leydi fof yiɗi heppude leydi ñanandi goto fof yiɗi heppude ngaalu janano goto fof yiɗi wurde dow goɗɗo goto fof ƴewɓe tan tampiniri goɗɗo mbeɗen wuura e muɗum ko même chose ɗum
wonno gila dawa dawi ha ɗum woni ko woodi ko donc mbiɗen duuɓi hayre mbaɗi saha juɗɗo woni saha juɗɗo ko aduna ngo fof yimɓe e joguinoɓe expérience ƴettude hayre e mbaɗa hen ko weli ɗumen ko maha hen cuuɗi tafa hen cuuɗi ceeha ɗum ceekira hayre neɗɗo ceekira to laaɓi beurnoɗata beurni won wawno joguinoɓe on ɗon sembe joguinoɓe ganduɗa o ngal ɗon pinal ko ɗum waɗi ɓe caari aduna he fof kala he goto noon to hoɗi ina yiiɗi pulaar wi ko so beelel ɓeeɓi sa tumdama e muɗum moƴƴi ko takkere ma tawe ɗon don noon ɓeeɗo yahannoɓe oɗo civilisation yimɓe nden yahannoɓe gonnoɓe ngoɗo aduna kala goto foto honnoɗo waɗi feere ƴeewi mbete takkere muɗum tawa ɗon beelel ngel no ɓeeɓi nde woni enen garɗen enen tawi beelel ngel ɓeeɓi ni woni garɗen tawɗen ɗon empreinte uji muɗumen takke muɗumen woni sa hoɗe nokku ka gaynako hek bamɗi joguiɗa desina kolce bamɗi e dow kaaje so tawi joguiɗa ko nayyi desina kolce nayyi tawi joguiɗa ko gueloɗi desina kolce gueloɗi tawe muɗumen e kaaje pewna ha feewa ande wonde an honnoɗo mbaɗa hen jeldiji ma mbaɗa hen dendagal ko jeyɗa ko gam so yimɓe woɓɓe gaari kam walla so neɗɗo naati diwan o anda wonde ɗo aɗani ɗo a ɓooyi ɗo an adi ɗo ko an jeeyi ɗo ene foti yiidema pour wawa hejje ɗon yo ɗum ko griffe gandanɗa hoorema e mantode ha o ñalawma hannde ɗen mbaɗa ɗum ɗon sa ari e leeɗe ari e nokkuji a tawa giri ngal ɗo leegal ni tan mahirte walla gara tawa bindi ngal ɗo leegal sukaɓe muɗum mbi kañumen jeeyi ɗo kañumen jeeyat ɗo drogue walla kañumen pijata ɗo walla kañumen mbaɗa ɗo raf muɗumen ha o ñalawma hannde no woodi hono ɗum ɗon taniraɓe mbaɗanno ko ɗum ɗo wiyete ko griffe nana partout e nder aduna he joni noon no yano ha ɓoytinde daare cifti gaari hen saaha men keesa oɗo no yettinde mbatɗen wiide ɗum ɗo tawre ngelawba nelaɗen ɗum ɗo famata binde rasulullah uppanno ɗo en hay bulo ni no yiye bulo ɓoyani o feeñi joni feeñi pulaar ne heewide ɗum wayi ɗum kono to bulo way cafato ni eɗen gandi cafato anda bulo haala ko wondi cafato e bulo eɗen gandi ko haalaji tan métaphore uji goɗɗi walla yimɓe ne ƴeewa yidde hunde mantude hunde beelene mbatta ɗum wonde ko oɗo jeeyi ɗum ɗon kono ko wawi wonde ko fof tan e kala to garɗa e laddeji meɗen ma taw hen hono ɗeɗo kaaje ina mbaɗa kolce nayyi kolce bamɗi kolce gueloɗi e kolce gandanɗa hoorema tappi teppe neɗɗo e jeldeji yimɓe e gueɗe kawnide goɗɗe ha heewi desina hen oɗo civilisation il y a plus de 35 000 ans duuɓi capantati e duuɓi temedde ujunnaje tati e temedde joyyi ha ko nandi hen e capantati e joyyi ujunere hitande e capanɗe joyyi ujunere hitande ɓennude gandanɗa hoorema e nogas joyyi ujunere hitande ɓennude ɓeeɗo poplino e aduna he foof ko en neldi ɗon photoje e yimɓe gandanɗa hoorema civilisation ngaji gonnoɗe à travers ɗe aduna ngo guila e afrique ha e europe asie e amérique foof iɗi godno hen eɓe desini hen eɓe pewni hen statut eji woni kaaƴon ɓe gandanɗa ɓe ceeha ɗumen ɓe pewna ɗumen ha feewa ɓe desina ɓe nandidina e ko gonka mabɓe toon walla yimɓe mabɓe ne mbaɗo walla kulle ɗe ɓe jiyanno walla ko nandi hen eɓe desina takke muɗumen ko nandi hen ha nanda hen ha cikka ko ɗum wonno ɗon e temps ono yahata ni henduno wifa ɗum ina mayta ha ɗatta ha yooɗa ha cikka ni ko kullel ngel yaɓɓuno ɗon hay dessin ji ɗi foof walla ko wanno hen résidus ji fof gandirte ɗum ɗo ko dessin wonno ha majja ha laaɓa a neɗɗo so ɗo hande tan so daari wanno ko duuɓi ujunnaji wiya wonde ha ɗum ɗo de ko kaaƴa kecce gonno e bangueloba yaɓɓiɗo walla gandanɗa hoorema e nduɗo fowru yaɓɓiɗo walla neɗɗo waɗi ɗo takkere ɗum ɗo teppere ngeloba walla ko nandi hen ɗum ɗo fof ko yimɓe pewni ɗumen civilisation ngaji gonnoɗi aduna ɗi eɓe joguino expérience e wawde manipulde hayre wan noon ko ɗum woni koɓe ganduno ko jamdi suwana feeñ tawa e honono mbatten jamɗe hannde ni ko noon ɓe mbaɗanno kamɓene kaaƴe nde yo ɗum noon ɓen kewino e aduna he foof e donc neɗɗo so wiyama hayre ko heccere e ɗum moƴƴi ke cukalel ngel gandanɗa hoorema ina yaara duuɓi joyi jeegom haalane hunde ina moƴƴi sikka ko woodi won hundeji ne mbawi wonde taw wonata so mawni jogo hakkille ƴeƴana hoore muɗum wiya aha tawi wonde wani tinde daare cifde dessin animé ji sukaɓe pamminte ɗum ɗon kono noon mawɗo kellifaɗo jaaɗo ha gandanɗa hoorema woni responsable hoore muɗum darade ne wiya hayre ko heccere meeɗi wonde heccere walla no fododiri aha hayre meeɗi wonde heccere e ɗum ɗon e mooli Allah jogui firtiɓe on ruttima e cukagol cukalel tindante ne siftanteɗo on mawɗo hakkille muɗum ruttima toon e neɗɗo noon kadi no wona mawɗo taw jogui hakkille cukalel jaarol duuɓi joyi walla jaarol duuɓi sappo walla sappo e joyyi donc firti ko ɗum ɗon ko hunde nde meeɗani wadde meeɗani wodde hayre meeɗa wonde heccere hayre so tawi hecciɗi firti ko hayre nde wuuli hande tayi nde wonti mboko kala ko yaɓɓe mari waɗi wonki ni no gandirɗen wonki wawata rutta wawata wurde e saka tawre mum walla takkere muɗum tawe ɗon e ɗeɗo kaaje koɗe kaaƴe ɓuuɓɗe gila ko ɓooyi e gila ɗe natti wonde dempeje gila ɗe natti wonde gandanɗa hoorema e gila ɗe ndeeƴi ɗe natti sumde jamanu majji nden neɗɗo hay so watta gueɗe saabu nde neɗɗo watta gueɗe ɗum ɗo wawa wurde dow nden finnere wodnone nden caggal ɗum nde neɗɗo yeehi ha wodoyi ha tawi ɗeɗo kaaƴe no ɓuuɓi woni kutorɗe muɗum waɗa transformé matiére o oɗo matiére mo Allah rokki en Allah wiyatama ko ni auto fewnirte ni avion fewnirte ko ni produit chimique fewnirte ni bombe nucléaire yere worte e kono ko an jogonto hoorema haqqille maɗa e mbawa transformé matiére o yimɓe ɓen ɗon ɓooɓe ɓen nde ɓe gari nde kamɓe joguino hakkillaji mbaɗi transformé matiére gandanɗa hoorema hayre ko ɗum ɓe jii ko ɗum ɓe mbawi hutorade ɗum walla lekki ɓe ceeha lekki ɓe mbaɗa hen suudu walla ɓe tura lekki ɓe mbaɗa ɗum suudu mabɓe walla ɓe mbaɗa gandanɗa hoorema dendagal nafoore nde ɓe mbawi hen naftorade e ko wawno wurde ɓe kono wawa nafde ɓe e kono wawa gandanɗa hoorema hokkude ɓe e saaha nde ɓe mbawirta abborade walla wurde e
jooɗaade e heddade e on ɗon jamanu ngam rento ngam suuroro yo donc surtout ko jiɗɗen wi ko tan hayre meeɗa wonde heccere e kadi ɗum ɗon ni e funtirte ɗum tan ko sukaaɓe kadi ko konngol métaphore ko hollude ko ɓooyi eyyi gila kaaƴe ko kecce walla gila may kala yene en yo donc surtout so mawɗo darima sikki ɗum ɗon no woodi tan yo anndu wonde yo ƴewtono moƴƴi hoore muɗum anda wonde ne heddora ko heewi e famde e gueɗe aduna walla ko nandi hen yo donc hayre so hecciɗi woni hayre wulde yaande ha taayi ha waɗi dempeƴƴe muɗum yo donc on calminama bandiraɓe diine e gande kese on jaaɓe ɗum jinɗen jubbande seeɗa yimɓeɓe ko faate wonde ko kaaƴe ko kecce gonno aduna ngo civilisation ngaji ɗiɗo gonnoɗi hen ala fof koɓe mbaɗani hayre ala fof ɓe jahani aduna ngo ala fof ɓe koɗani aduna he yo